بسم الله الرحمن الرحيم. تنادينا القدس تنادينا القدس تنادينا القدس تنادي القدس تنادي القدس تنادينا يا بيت القدس لنا أمل ستعود القدس لأمتنا ونطهر ساحتك العذراء وننشر فوقك رايتنا القدس تنادينا القدس تنادينا القدس لنا أمل ستعود القدس لأمتنا ونطهر ساحتك العذراء وننشر فوقك to wala wolde wonde feere min toro liman waɗanamo du'a kanko laamino oɗon maɓɓitani juulɗo ɗe ngal wakkere to e fuu ɓe ƴammodumaare o dugano ɗum أبناء فلسطين صبرا فالله ينفس كربتنا ستعود لنا قدس دارا ha laamiɗo men ardiɗo ɓe dugayere nde hokki ɓaawo en getti jawmirawo tedduɗo ɓaŋiɗo fonduɗomo ha dow masalawol ma الله ينفس كربتنا ستعود لنا قدس دارا وتعود لنا قدس وطنا ما جاء الليل بحلكته إلا والفجر وثابتنا لله بنعمته تتم الصالحات أحمده سبحانه وأشكره وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأصلي وأسلم على رسوله الكريم الذي أرسل بالهدى ودين الحق يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد أيها الإخوة المؤمنون إن هذا اليوم يوم عظيم مبارك يوم الحج الأكبر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أعظم الأيام عند الله يوم النهر وهو يوم فرحة وسرور وهو شعيرة من شعائر الإسلام فقد أباح الإسلام بإبداء أنواع السرور في مثل هذا اليوم لما ليس ما يخالف الشريعة وذلك لقول أنس رضي الله عنه أنه قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة ولهم يومان يذهبون فيهما فقال قد أبدلكم الله بهما خيرا منهما يوم الفطر ويوم الأضحى رواه النسائي. أيها الإخوة المؤمنون قد اجتمع عيدان في يوم واحد يوم الجمعة ويوم العيد الأضحى فقد رخص صلى الله عليه وسلم صلاة الجمعة في مثل هذه المناسبة وذلك لما رواه أصحاب السنن الأربعة بسندهم إلى زيد بن أرقم رضي الله عنه أنه قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة العيد في هذه المناسبة ثم رخص صلاة الجمعة وقال وهذه الرخصة تعتز بمن صلى صلاة العيد. أيها الإخوة المؤمنون فالله جل شأنه قدر عدلا أن يكون هذا اليوم يوم افتتاح الجامع بهذا الحي فحققه كما قدره وكل شيء عنده بمقدار وهذه نعمة من الله عز وجل ونحن نشكره على ذلك.
وينبغي لي أن أقدم إليكم نصيحتي بهذه المناسبة، وذلك لأن النصيحة ميدان الدين، كما قال صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. قلنا: لمن يا رسول الله؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. ونصيحتي أولا أن يكون على من عين إماما في هذا المسجد أن يعلم أنها مسؤولية عظيمة، ليست مسألة الولاية، إنما هو عباء ثقيل يتحمله ولا بد له. ينبغي له أن يتعاون مع الذين يقتدونه ويقف معهم وقفة رجل واحد فيما فيه مصلحة الإسلام والمسلمين، وذلك لقول الرسول صلى الله عليه وسلم لآل أصحابه: أنت على صورة من صور الإسلام فلا يتين من قبلك، وكل مسلم على صورة يسدها للإسلام. والنصيحة الثانية على الذين كانوا بجوار المسجد أن لا يؤدوا صلاتهم إلا في المسجد، لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا صلاة لجار المسجد إلا في المسجد. ولأن المسجد أشرف البقاء عند الله، والمسجد بيت من بيوت الله. قال جل من قائل: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلههم تجارة ولا بيع عن ذكر الله. وأن يكون مسجد مكان تعلم للمسلمين ولكل ما يعود عليهم بالخير في دينهم ودنياهم، وأن لا يكون المسجد موضع المكاسب كالبيع والشراء وإنشاء الضالة ورفع الأصوات حتى بالعلم، وأن لا يرزق فيه. هذه الثلاثة الوسائل وجهها إليكم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضى، وأن يرسل في بلادنا الأمن والبركة والاستقرار، إنه ولي ذلك والقادر عليه، إنه على كل شيء قدير. أقول قولي هذا وأسأل الله الذي أن يغفر لي ولكم جميعا، إنه هو الغفور الرحيم، واسألوه إنه سميع مجيب. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وصلوا على نبيه الكريم. لقد أمرنا بذلك في كتاب العزيز فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدنا صراطك المستقيم في جميع الأقوال والآمال، وتأتمنا من مضلات الفتن ما ظهر منها وبدن، وتثبتنا وتوفنا على الإسلام. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شأننا كله. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأتي أنغال ɗum ɓaawo kala julde fuu kanko man go o waɗan ɗum man haa nokkure ɗo de ñalɗe tati man. kadi bandira e ɓaawo en getti Allah tiri gasa ɗo annabijo sallllahu alayhi wa sallam. en anndi hannde ñalde mawnde kayre mbinen yawmul hajjul akbar, ñalde mawnde, ñalde nde annabijo sallllahu alayhi wa sallam, ñalde ɓurande mawnugo haa nder ñallumaje man ɗo, ñalde julde, ñalde nde Allah cendu annabijo sallllahu alih w sallam wi wala ñalde nde Allah yiɗi ɓi adama en ndewra ɗum bana dergo iyam haa ñalde majum man nde ɗo. kadi ñalde man nde ɗum ñalde lattinde nde seyo wangata haa muɗum, e ñalde mo ɗum sa'ir nder alamaji dina. ngam man dina dakni ñalde man nde goɗɗo wanginan seyo de no wanginiri pat nder ko seyo man, amma to hunde seyo man ɗo ɗum huddata saria, wiyata hannde seyo ɗo accu o woɗa no wuykira, malla accu no ferwida ɓe rewɓe jananɓe, ɗum man kam saria dagnata. amma ko wangita seyo hakkundako ɓe iyal man kam saria ɗo dakni.
ngam annabijo sallllahu alayhi wa sallam wakkati warɗi madina to ɓe ngoodi no juulle ɓe gatta diga zaman jahiliya o wiyata ɓe a hannde kam allah wattitani on juule ɗe ɗo ɓe juule ɗiɗi mawɗe lattiɗe ɓaawo farullaji ɗo ɓaawo ruknol suumaye nde ruknul islama nden ɗo bo ɓaawo ruknol hijju kadi ɗo man ñalde man nde ɗo ɗum ñalde mawnde e bo fayin bo nde hawri bo ɓe ñalde jum'are bo ɗum bo ɗum julde ngam ɓe mbi ñande jum'are ɗum julde e ñande julde man bo ɗum julde man ɗo nden kam juule ɗiɗi kawti ha ñalde man ɗo annabijo sallllahu alih w sallam banni ñande feere o juuli ɗum jum'are o juuli salatul id o juuli bo julde jum'are man o wiyata ɓe juule ɗiɗi kawti ha meɗen ha juule ɗiɗi man ɗo jotta kam to goɗɗo on allah fondimo o juuli haɗo man ma nden kam hey an ɗum kam fotti to lattake o juulaymo ɗum man he animo julde salatul id man he anan mo nden kam he anan goɗɗo to lattake o garɗo jarɗirɗo ha salatul id man kam ɗon kam to o tawaka jum'are bo rusa ɗo ha majum ngam ɗum ñalde man ɗo seyoji ɗiɗi juule ɗiɗi kawti ha ñalde majum man ɗo kadi bandiraɓe en andi hande ɗo en ɗon allah hoddiri diga azal ni allah ceerno andi babal ngal ɗo ngal tammi waɗe ko jum'are wakkati man siwa ha wakkati man waɗi allah waɗi bo ayini hande ɗo wakkatiyel man ɗo ɗum man dugonto nokkuyel ngel nokkure nde yimɓe kawtata juula ha muɗum ɗum man alhamdulillah ɗum bo nder moƴƴe nder moƴƴe allah ceniɗo hokke ko islama ɗum hunde mawde hokke ko jum'are ɓaddules mum to wurtake nda nokkure ɓe ibada mum bo nde ɗo ɗum hunde mawde man noon ngam ɓiyadama ko heɓa ha duña ɗo pat to silama wala kam no ɗum yetti fu ɗum wiyatake ɗum gaɓɗum ngam ko waɗi to wakkati yonkima ko wurtake ni ɗum haaɗi amma dokkaɗo silama kam haɗo man o gaɓɗo ha lahira mo lattuɗo gaɓɗo man noon e ko hokkata ɗum bo silama man e nden bo hokke ko jum'are less muɗum wurto wara ibada bo ɗum bo ɗum moƴƴe nder moƴƴe allah ceniɗo kadi en getti allah ceniɗo dow majum kadi en andi to jurude maɓɓitama ɗum man fute jur garata ha majum amma nder majum man ɗo ɓe largo wakkati min kam ɗum en andi ɗo wakkati jum'are en bolanon bo haala jum'are e jum'are bo noyi latti ɗum wajib ngam allah cenduɓe ha qur'an ya ayuha alladina amanu ida nuɗe li salati min yawmi ljuma fasaw ila zicrillah wasarul bay allah cendu ewni yimɓe haɗo man ɗo to jum'are ewnama wakkati julgo ewnama kam acce coggo dille ha bal julgo majum nden kam yaago jum'are on ɗum wajib en bolonanno bo ko wajibi ɗo jum'are on amma ngam rammiɗingo man ɗo kañum man kam fuu en acci ɗum en bolwanan dedey kuuje tati man ɗo bolwante wasiya ko ndaare bolwana kuuje tati ngam ɗuɓɓe bo ɗon ha men ɗon tema woodi ɓesdoɓe wolde kuuje tati man ko koccumi man kam gotel man kam wolwango mo ɓe gaɗi arjiɗo man ɗo o faama ardangal ɗo ɗum hunde teddude yowi dow maako na ɗum hunde latti ɗum wilaya o heeɓi laamu o heeɓi ardangal la o faama ɗum hunde teddiɗo efti hunde teddo efti man bo wala no watta fuu se o huudaɓe yimɓeɓe o ardi man ɗo ngam to o wi kanko o arde kamɓe tokkonomo kam yaada si ɓe huudaɓe maɓɓe to huudaɓe man ɗo nden man maslaha man waɗata nden latto kamɓe yaktotoyo man kam ɓe carwotira dow kala ɗume fuu nden man lattoto huuwi kuudal man ngal huwan nanema annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wiyani goɗɗo o wolwani goɗɗo nder sabon mako o wiyatamo anta ala sumratin min sumral islam mana nden kam mo fu wodi ha ngelde woni kanko o darake o imam tokkiɓe o mako bo kañum bo ɗum latti yakoye mako amma kay bo wodi koɓe nafata islam man to ha nafuda waɗa kam ɓe carwidira ɓe kuuda maslaha lattiga ka maɓɓe ka diina maɓɓe ka duñam on fu ɗum man ɗum nafanɓe amma to lattake feere ma ko no hocci ardangal sawari wala kam ɗum man kam ɗum huwata ɗum yahata ɗo kam nder wasi am ko mbiyanmomi e wasiyaji nasihaji go ɗuɗɗinanema dina kam ɗum mara dow nasiha nabiyu sallllahu alih w sallam wi addinu nasiha nden kam en andi nasiha maji man ɗo wolwango ardiɗo man ha jewakere ɗo ɗum man hunde handude e nden man bo annabijo sallllahu alih w sallam wino anta ala sumrati min surat islam nden o wi fala yutiyannaka min qibalika o wimo haɗo man ɗo aɗon ha ngelde nder ngelde silama mana bana ɓe gaɗi saare ɓe gaɗi kowagol ɓe gaɗi ɓurde ha ɓurde man ɗo ko oddari tata goɗɗo waɗa nastiragal jewakere ma sakko waɗa bononda nden kam ko moye liman jo fallankejo fo woodi ko nafata silama woodi ko huwanta silama maji man ɗo to ɓe kawti man ɗo dina man yahan ɓe koyɗum amma to mofu darake feere mum a ɗo kam ɓe kawtan ɓe juula noon amma yaago dina man kam lattoto caɗɗum e nden ɗiɗamol man nder wasiyam bo heddande ɓe jurde man ɗo latti jurde mahama e ngam ɗumen ngam latta ɗum suudu allah e jurde to wiyama mahama bo nde suudu allah ronnego wala sorego wala e nden kam ɗume babal man ɗo ɗum baytu min buyutillah nder suudu allah man ɗo yimɓe man gara juula ha majum e mbi ɓi adama to waɗi hunde fuu woodi bote to ƴamama suudu ndu mahama waɗnama plafond waɗi ɓawo suudu waɗi ampule fuu haaji man ta ƴamen ɗo woodi haaji man ɗo to ñiwre waɗi mi huɓɓa ɗo to haaji am waɗi mi widdo ɗo to koɗo waɗi mi jaɓɓo ɗum ɗo to mi somi yami waalo fuu wiyan
e nden kam haaji makko on fof woodi ko waɗa ɓe juurde bo waɗama on haaji ɗumen to noddinama yimɓe kawtan juula kañum nde waɗana e to ndande goɗɗo ɗo juula fattude kam nden kam haaji maare go huwayi nden kam Allah cenɗo reɗen ha majum latto kala kedduɗo ɓe julurde kam fuu se o juula ha julurde majum man ɗo kañum latti ta o juula ha saare ngam Allah cenɗo wi fi buyutin azina Allah an turfa wa yuskara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghudwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah la tulhihim tijara manam mantugo julurde man ɗo amma o manti ɓe en kuudata ɓe julurde man ɗo o wi rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah ngam sorugo ɓe sottugo kam faddata ko ɓe ha julurde nde wakkati ɓe Allahu akbar pat ɓe ɗon ha tun kamɓe woni hoɓɓe Allah en andi bandiraɓe koɗo lamɗo ma noy teddiri sago koɗo Allah to goɗɗo wari ha jurude kam o koɗo Allah ngam ɗume ha suudu Allah o wari nde wari suudu Allah bo en andi fakat ɗo ɗon ha nder tedduge suudu Allah man bo Allah man on he'anmo ko ɗume pat jotten ɗo ha jurude ɗo jurgo hawten amma ko mo jogui watta zikri mo foodi haaji makko nga o mari Allah andiga ko mo Allah heɓinanamo wala ko hawten ɓe banno se ha jurude majum nden kam jurude on bo hani nde huwa bo banni amma nde reeni bo kuuje goɗɗe feere ɗon waɗa babal ɗon waɗa yimɓe ɗon gaɗa jurude haɗo babal humtugo haaji goɗɗo jooɗo ha fattude numano accumi ya jaru yimɓe juulano ummo daro haaji nangama ko sam o yummo daro wiyam mi waɗama kaza ballenam jaka bo ɗum haala mere ɗum haala faggudu ha o faggude ɗo kam hanayi jurude kam hanaka waɗe babal hebbo malla mi soora malla mi sotta malla mi yeyna hunde am halki ummo daro mi yeyna kaza annabijo sallllahu alih w sallam goɗɗo ha julurde o wi to goɗɗo yeyni ha julurde goɗɗo wiyamo ta Allah lortana goɗɗo numane jurude mama ngam julgo goɗɗo ummake o yeyni mbaalu am halki nda noon de maako annabijo mbiyamo ta Allah moɓane nana belgol goɗɗo wimo ta Allah moɓane nanu belgol amma ko waɗi annabijo ngam o waɗi ayɓe kallunga waɗi jeema ko ɓuran hallugo kadi ngam majum man ɗo jurude ɗo nde mahi ngam ibada nde wara nde juule ibada kuje feere ɓesdo babal jangugo babal andinago to ɗo man kanjum latti ko mbiyanmi ha wasoyeji am ko laaren jeewa nga wakkere feere ko tema ɗon kiɓɓinen ha jeewa wakkere majum to ɓaawo ɗum man ɗo jotta kam tawi yimɓe lamɗo garata marta wolde walla woɓɓe feere garta mbola tokkina ɗum man to en bolwi mbawɗo gaɗen ɗo kadi assalamu aleykum Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar lillahi alhamd sirraɓe en getti jomirawo subhanahu wa ta'ala nden en gaɗi salatu ga nabijo alayhi salatu wassalam ha fayin en ɗon getta imam babawa ɓe waɗangoen nasihaji tilimɗi wala mo acci nder men ɗo fuu heddiɗiraɓe julurde ardinaɓe her julurde man ɓe enen manaman fallanke en ngam man kaddiraɓe muyne nafsu men seeɗa dokkiten sarkiyayi wolwana en konngol ngol laamiɗo wato man huccitini her julurde nde ɗo nden fayin ɓaawa to o wolwi en tammi hokkitirgo imamjo men man ɗo oustaf Boubacar Oumar kanko go bo o wolwana en seeɗa o sappinen de nden o tammi wondugo ɓe men sarkiyayi faddal salamu aleykum to alhamdulillah en getti Allah cenɗo en gettimo kanko doganiɗo jurude nde maɓɓita to kadi min ɗo toro min kanko min to wala wolde wonde feere min toro liman waɗanamo du'a kanko laamiɗo oɗon maɓɓitani julurɗe ɗe ngal wakkere to e fuu ɓe ƴammo jumare o dugano ɗum to ni babal man handi jumare kam fuu o duganto jumare babal man Allah cenɗo yaaro fiima ko yeeso Allah cenɗo hokku en hayru hokku en mbarjaari ko kuuɗen bo alhamdulillah rabbil alamin ngam man en ɗo torono laamiɗo man kanko man ɗo bo Allah yaaru fima ko yeeso enen bo Allah waɗ de'ende Allah feccina en jawle men Allah ittu masiboji wato man gonanɗe hakkude ɓiɓɓe adama en nder men tabbiraɓe so ngam man kadi noon fayin woodi konngol ngol tema Allah o yejjiti laamiɗo wi oɗo yetti on ɓe onon subgo onon ɓen cuɓi liman mon sawari gaɗɗon on cuɓi liman mon yo kanko bo ɗo ko cuɓɗon man ɗo dow man o woni ngam o wi o lutata ɓiɓɓe adama en so enen ɓen gaɗi sawari dow ɓe yimɓe fattude jarni lamɗo jaaɓi ngam man kadi oustaz Aboubacar Oumar faddal bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi ala nicmati l'islam alhamdulillahi ma taaqabat allayali walayam alhamdulillahi adada alshuhuri walacwam شرع لنا مواسم الخيرات على الدوام وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث بالدين القويم والمنهج المستقيم وهو خير من صلى وضحى وحج وصام وقام صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد درى بمسلمنا كدومود السلام عليكم ورحمة الله وبركاته hawtugo hawti en ha nokkure nde ɗo suudu nder cuuɗi jawmirawo tedduɗo ɓaŋiɗo nde wardi bo la shakka be kawtal ummatore julɓe ha puɗirle be mutirle man pat ɗum julde nde seyo
ɗum julde mawnde ɗum ñalɗe ɓurdanɗe yiɗeego ha Allah ceniiɗo ɗe ɓesdan imanaku sakko ma kadi bo ɗe coobotiri ɓe dugayere dagam ardiɗo lesdi meɗen woni lamɗo meɗen ɓe duganago en heɓgo jum'are ha nokkure men ndeɗo kanjum ko mbiyeten dow masalawol man intilaqan min qawlillahi jalla jalaluh wama bikum min ni'matin min Allah la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi la shadid ɓe konngol annabijo men muhammad sallllahu alayhi wa alihi wa sallam man la yashkuri nnasa la yashkuru llah on mo yettata yimɓe o yettata Allah ceniɗo tedduɗo ɓaŋiɗo yo kanjumen ɗo kucitana yettore meɗen ha laamiɗo men ardiɗo ɓe dugayere nde o hokki ɓaawo en getti jawmirawo tedduɗo ɓaŋiɗo fonduɗo mo ha dow masalawol man ha dow hayru man Allah ceniɗo hokkumo mbar jaari ko waɗi Allah ceniɗo feecin ko waɗata majum man hayru man huɓidina lesdi man ndi fuu maari ummatore man nde padmare Allah ɓesda hayru majum bo non bo ashukru mawsul yettore man bo nde ɗo sonotiri kadi bo ɓe ardi ɓe naibi en maako ɓe wonili ngari kawti be meɗen ha nokkure ndeɗo wala ko waddi ɓe ha ɗo sina ha ɓe julda be meɗen ɓe jottinana en nelal man ɓe cewodo be meɗen ha heɓgo jum'are ha nokkure ndeɗo kanjum moƴƴere silama ɓe moƴƴere imanaku ɗum hunde hulnide jamum ɗum hunde nde Allah cenɗo aawi ha ɓerɗe men law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim walakinna allaha allafa baynahum ɗum Allah ceniɗo hawti hakkunde men banni derraɓe annabijo men muhammad sallah sallam wi jeyaɓe Allah ɓurdanɓe yiɗego ha Allah cenɗo ɓurdanɓe nafgo jeyaɓe Allah ceniɗo tedduɗo ɓaŋiɗo mangol nder nafgo bo nafgo diina Allah ceniɗo ka maslaha ɓiɓɓe adama en timmiditta sina be muɗum sakko ma wadgo juma'aje bana ɗeɗo hayru waɗa ha maje annora waɗa ha nokkuje man Allah ceniɗo wat en tawtoɓe mbar jaari man kamɓe man ɓe tawto e mbar jaari man ha nder kawrije maɓɓe ha dow kafasirahi wa fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir ɓaawo man bo en ɗon jokka yettore man ha imam modibbo babawa garɗo sappi en dow nasihaji ɗuɗɗi jamum handinani en boliɗe hutbi dow meɗen siftinori en dow kuuje ɗuɗɗe jamum nafanɗe en ha diina meɗen kanko man bo Allah ceniɗo warjomo hayru falahu minna jazila shukri wal imtinan ɓaawo man bo derɗiraɓe yettore man ɗo huuca kadi bo ha derɗirawo meɗen cuhliɗo ɓe wonduɓe ɓe maako ha mahango en nokkure nde wallotirgo dow woɗende ɓe kulol Allah ceniɗo en dottoro Allah ceniɗo waɗa maɓɓitirgo julurde nde ɗo bana waɗi maɓɓitirgo julurɗe goɗɗe feere ɗum rima julurɗe goɗɗe feere bo yeeso ngam ɓe man lesdi yaata yeeso kanjum hollata sha'iraji silama alamaji diina ɗum mawni dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub ɗum hollan nder kulol Allah ceniɗo ɗon nder ɓerɗe yimɓe ɓe gurtina ko ɓe mari ɓe gurtina ko ɓe darata tedduɗum wa yuhibbuna almala hubban jamma Allah cenɗo barkiɗina en ha jawle man Allah cenɗo jaɓanniyaji man Allah cenɗo sigo mbar jaari ɓurdandi ɗurgo man wa ataynahu ajrahu fi dunya wa innahu fi l akhirati lamina alsalihin ɓawo man bo ummatore wonde ha fattude ndeɗo man ɓe ko taari man bo fuu yettore man ɗo sonotira ɓe maɓɓe ɓe jabgo masalawol ngol sarwotirgo nasotirgo addinu nasiha ba imam wi'en diina ɗum nasiha la shakka nasiha dogge a masalawol man ko torotomi Allah ceniɗo Allah cenɗo hawta ɓerɗe amin Allah ceniɗo waɗa min huwanoɓe fattude man min huwanoɓe jiha man min huwanoɓe lesdi meɗen man ndi fuu min yerdinoɓe lamɗo meɗen lamɗo men bo to yerdake ɗum yerdingo annabijo bo fawa min ta'atillahi jalla jalaluhu ya ayuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum ɓawo man bo kala derraɓe yalɗirɓe ɓe meɗen ha ɗo daga nokkuje dayiɗe kamɓe bo Allah cenɗo hokkuɓe mbar jaari seyodago ɓe meɗen qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khayrun mimma yajma'un hada wa sallallahu wa sallama wa barak ala abdihi wa rasulihi muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam allahu akbar ma halla hilalu eidin wa akmara wa tala'a fajrin wa asfara wa ayna'a ghusnun wa asmara samarun فبارك الله لكم عيدكم إن لكل قوم عيد واليوم عيدنا فالفرحة فرحتان بل وثلاث بافتتاح هذا الجامع الكبير فهذا يوم سبقته أيام تسع اجتمع فيها أمهات العبادات فالله المستعان وعليه التكلان ولا حول ولا قوة إلا بالله والسلام عليكم ورحمة الله en ɗum kita imam men imam babawa kadi wonna en do a capoɗen kadi mi anda kadi imam woodi
خلاص ما شاء الله الدليل محمد. صدق الله العظيم الذي لا إله إلا هو المتوحد بالجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا، المتفرد بتصريف الأحوال على التفصيل والإجمال تقديرا وتدبيرا، المتعالي بعظمته ومجده الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، وصدق رسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، الذي أرسله الله إلى الإنس والجن بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صدق الله الحق العظيم الذي نزل القرآن الكريم في شهر رمضان هدى وتذكيرا. صدق الله الحق العظيم الذي سن الدين وشرعه ونور النور وشعشعه، ولا إله